Assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe, on calminaama. En njokka haa jooni waɗde vidéo ji meɗen, binndanɗe men ko e fannu biyeteeɗo computer programming, heblo ordinateur. Donc, winndannde men ɓennunde en créino ɗo henne dossier no Java. Mbinnduɗen un petit programme. Donc, udditen fichier salminam.java, donc e Notepad. En mbaɗino créé oɗo hen petit programme, donc affiche o e console, donc jam hiiri kaw computer. Donc mbiɗen so tawi jiiɗi udditde programme o, donc jeeyten ko en uddit commande walla terminal. Donc eɗen mbawi arde à partir ɗo hen e dossier o, clica ɗo, sélectionna fof, mbaɗa CMD, CMD commande, e udditanma ɗo hen commande line. On oɗo écran noir. Ewa, joni mbinoɗen ko so tawi en jiiɗi waɗde exécuté programme o, donc so tawi pour la première fois a windi programme, mbatta ko Java C, Java compiler pour mbawa waɗde compilé programme o. Ewa, enen joni en mbaɗi compilé programme o déjà, o waɗani men généré le bytecode, donc en kalin ɗum ñandede. E joni sa yiɗi waɗde exécuté, mbatta ko Java tout court, après mbinda salminam, le nom de, nom programme o. Eyi, mbinda entrée, sa waɗi entrée, eyi, o windanma ɗo jam hiiri kaw computer. Ewa, joni noon, ɗum ɗo ko, ɗum ɗo kutortoɗen so jiiɗi windude programme o, woni Notepad. Ewa, ne waɗi noon d'autres outils ɗi ganduɗa mbawɗi walludema pour ha mbawa waɗandema structuré ton code quoi. Tu vois. Donc wawa organiser ɗum. Donc en jahat, en mbaɗat ɗum téléchargé, en way ko Notepad ni. Bon, ko Notepad, mais ko c'est plus avancé ko oɗo hen. Donc en garat ɗo hen navigateur men. Ewa, à partir de la barre de recherche, mbaɗen Notepad, mbinden Notepad, Notepad++. Donc o waɗi men suggéré directement. Donc so waɗi Notepad, donc sa waɗi Notepad++, donc so ari, ewa, donc mbaɗa ɗo directement download. Donc tu vois, télécharger, jaaha site maɓɓe officiel. Ewa, joni y a plusieurs versions, donc cuɓoɗen version gaɗa gonɗo dow o, battindi ɗo. Donc mbaɗen télécharger, cabboɗen seeɗa. Voilà, donc o lanci téléchargement o. Voilà, donc o gasni. E joni udditen ɗum à partir de dossier meɗen download, woni téléchargement. E joni ɗum ɗo logiciel o nani. Donc a waɗat double clic, walla mbaɗa clic droit, exécuter. E joni mbaɗa yes, walla oui. Donc bon, ɗo joni gonɗen koye installde programme o. Ɗo joni cuɓoɗa langue mo utilista. Donc par défaut gaccen anglais. Mbaɗen ok. Ewa, next. Ewa, suivant, I agree. Donc ɗum ɗo ko licence woni ɗo. Donc voilà. Donc mbaɗa agree. Ewa, next. Voilà. Install. Ok. Ɗo joni mon installa programme o, cabboɗen ha gasa. Voilà, joni o gasni téléchargement o. Joni mbaɗen finish, terminé. Kadi o waɗa lancé programme o directement. Uddir ɗum. Ewa, donc voilà, programme o ko ni sifori, ɗum ɗo logiciel o. Ewa, joni so en joni mbawi uddude ɗum ni. Ewa, joni jehen desktop, woni bureau. To mbinduɗen programme men o, Java. Ewa, oɗo fichier salminam o. Mbaɗen clic droit. Ewa, wannima ɗo hen edit with Notepad++. Donc ya uddit ɗum directement e Notepad o. Ewa, joni so en udditi ɗum hen. Voilà, joni so en ƴeewi, en compari ɗum e Notepad o ga, ne serti. Ay. Donc oɗo Notepad hokkatama ɗum ɗo hen couleur aji ɗi e ɗum ɗo structuration e fof. Donc alors ko oɗo Notepad++, kanko ɓuri wonde avancé oy to. Donc ina holluma ɗum ɗoji maɗa quoi. Donc ça va te permettre de te retrouver en fait. Ewa, joni noon, voilà, ɗo joni en keeɓi une bonne structuration de notre ɗum ɗo hen programme. E oɗo outil noon mo wallu men no feewi, Notepad++, to banggue bindugol no programme en Java. Ne waɗi d'autres outils ɓurɗo wonde avancé, wiyete ko des IDE walla IDE. Ɗin no ɓuri wonde avancé par rapport e Notepad++ o. Mais pour l'instant eɗen mbawi yondinade tan e hutorade oɗo outil. Ewa, hande noon, windande meɗen yowiti koye ko wiyete ko data types and variables, walla mbiya les types de données et variables. Ɗum ɗo ko hunde himmude e to banggue programmation informatique. Parce que kala langage de programmation ne waɗi ko wiyete ko type de données, kadi e variable. Variable ko hunde waylotonde en fait. Ordinateur ne wotoro ɗum no feewi, parce que so tawi a waɗi programme maɗa, a windi application, a waɗi application maɗa, ordinateur o saaha ma o soklu moftude wone gueɗe e ɗum ɗo hen e des cases mémoire ordinateur o. Bon, ordinateur ne jogii ko wiyetee ko mémoire, ne jogii, mbiyen, cuuɗi moftirɗi, jogii des cases mémoire. Way tan kono mbiyata, mi rokka yeru, a jogii suudu ma, suudu ndu ne waɗi armoire. Bon, mi waawaa desinde no feewi noon. A jogii armoire e nder suudu ma. Donc so tawii a soklii moftude won yoga e geɗe ma, donc mbaɗta ɗum koye armoire ma. Ewa, donc voilà, armoire o waɗi ko cuuɗi. Donc so tawii a arii, a moftii heen geɗe ma, taw ma waaw yiitude ɗum laawol gonngol. Ewa, no ɓuri yaawrude en fait, pour mbaawa organiser, waɗde structuré ɗum ɗo heen, tes données, e geɗe maaɗa. E ordinateur mbiyen ne ko kañum ne ko noon liggorto to bannge gestion de la mémoire. Ewa, jooni mbiyen a jogii programme. Programme o ko waɗata ko ɗum ɗo heen addition A plus B, variable A e variable B. Après o rokkuma résultat R. Ewa, jooni noon pour ordinateur o waawa waɗde oɗo calcul, il faut o waɗa réservé case mémoire A, o waɗa réservé case mémoire B. Donc wooda to mofti A, wooda to mofti B, e wooda to mofti R. Ewa, donc firti ko il faut o huutoro ɗum ɗo heen cuuɗi moftirɗi makko ɗi pour o waawa waɗde toon kala heen geɗel. Ewa, donc eɗen mbaawi faamirde ɗum ni heen pour l'instant. Ewa, ko wiyetee ko data types, woni les types de données. Donc ɗum ɗo ko les variables, kala variable ne jogii wiyetee type de données. Ewa, il faut so a waɗi déclaré variable maaɗa, il faut ndokka ɗum type. Donc hol mantoode muɗum. Ewa, jooni en Java noon ne waɗi, il y a beaucoup de plus ɗum ɗo heen de type de données. Eɗen mbaawi rokkude heen yeru, mbiyen par exemple a jogii entier, en anglais ko int walla integer, a jogii réel, nombre réel walla décimal, en anglais ko double walla mbiya float, double walla float. Ewa, ko noon ne kadi par exemple so tawii ko ɗum ɗo heen chaîne de caractère, chaîne de caractère, caractère, voilà. Après en anglais ko string. Donc voilà, ɗum ɗo ko les types ɓurɗi waawde huutoreede e to bannge ɗum ɗo heen Java. Pour l'instant en mbaawi yondinaade ɗo heen. Ewa, jooni noon ndokken yeru. So a yiɗi waɗde ɗum ɗo te variable typé, mbiyen jooni njiɗɗen waɗde addition ko A ko 2, 2 plus 3 par exemple, B ko 3. Ewa, jooni résultat hokkuma 2 plus 3 hokkuma 5. Ewa, jooni il faut mbaɗa déclaré tes variables A, B, R pour ordinateur waawa huutoraade ɗum. E jooni ndokken ɗo yeru comment hol mbaawata waɗirde déclaré tes variables. Donc ko ni ɗum siforto. Donc a waɗat variable A mbiya égal à 2, variable B égal à 3 et R, pardon, R mbiya ko R ko A plus B. Donc firti ko R ko A plus B égal à A plus B. Donc A ko mbiɗen ko 2, donc plus B ko 3, donc rokkuma 5. Wadde firti jooni R mofti ko 5. Eyyi, jooni so tawi noon e nder programme a waɗi déclaré les variables A, B et R, il faut ndokkaɗi type. Donc comme ko A ko 2, mbiyen A ko entier. Voilà. A ko nombre entier. Nombre entier ko un nombre qui n'a pas de virgule, taw ene waawi wonde négatif, ne waawi wonde positif. Ewa, jooni A ko entier, ewa, B ne ko entier aussi, mbaɗa entier B. Ewa, mbaɗa entier R comme résultat. Ewa, jooni ndokken ɗo heen yeru goɗɗo. Au lieu de A plus, bon, 2 plus 3, A ko 2, ngaccen A ko 2. Ewa, mbiyen B ko 3,5. Donc B ko 3,5. Wadde firti ko B natti wonde, la variable B natti wonde de type entier, donc wonti type réel, donc ko nombre à virgule. E wadde firti ko B ko 3,5. Wadde firti il faut pamminen ordinateur o ko B natti jogaade type entier, type muɗum ko réel, mantoji muɗum ko réel, wona entier, ko réel. Donc pour wawa wadde réservé e case mémoire o, mofta ɗon B en tant que nombre réel. Donc B, sa waɗi déclaré B égal à 3,5, joni o arat e case mémoire makko, hen tiroir goto par exemple, o mofta toon 3,5. Ewa, A nene mbiɗen A ko 2, joni mbiyen ɗo hen joni par exemple A koye oɗo case mémoire woni. Ewa, mbiyen A égal à 2. Joni so waɗi calculé R ha paari, R ne omo wawi moftude ɗum e case mémoire goɗɗo. Mbiyen joni par exemple waɗa ɗum oɗo case mémoire. Donc R est égal à 3,5. Ewa, joni so yiɗi affiche de R, joni mbiyen joni so waɗi calcul o ha paari, il faut waɗa affiché e écran o R égal à 3,5. Joni holno waɗata? So waɗi calcul o ha paari, il faut o yaha e case mémoire mo R woni o, o fooɗa toon R, contenu R o, ko R mofti ko o fooɗa ɗum, ngam o wawa affiche ɗum 3,5. Bon, j'espère ko famminima. L'essentiel ko mbaɗen ɗo hen retenir ko wiyete ko, no waɗi ko wiyete ko les types de données et variable. Variable ko hunde nde kutorɗa pour mbawa moftude hen gueɗe maɗa e to banggue programmation. E les types nene ko kala variable aɗa foti, sa waɗi déclaré, aɗa foti rokkude ɗum type muɗum, mantode muɗum. Variable o holko woni? Ko entier, nombre entier, walla ko réel, walla ko chaîne de caractère, walla ko holɗum. Donc ma en gartoy e les types, ɓuura yaññade hen. Ewa, joni dokken yeru e programme meɗen. Mbiɗen joni, sa yiɗi wadde déclaré variable maɗa, donc il faut dokka ɗum type ha para, dokka ɗum identifiant o, o ko identifiant variable o. Ewa, joni Java ne ko noon, sa yiɗi wadde déclaré variable, joni ɗum ɗo hen, ɗum ɗo men passé, bon, windan men ɓennude, mbiɗen so tawi o yiɗi windude programme maɗa, koye nder oɗo hen, hakkunde ɗiɗo ligne ɗiɗi mbatta. E joni garen ɗo hen, e joni momten ɗum ɗo. E joni au lieu de Jamhiri, mbiyen par exemple variable. Eyyi, pour tan o affiche ɗum quoi, e écran o. Eyyi, joni sa yiɗi wadde déclaré variable maɗa, ko ni mbatta. A arat, binda ɗo hen type o, type o ko holɗum. Joni mbiyen A e B. A ko entier. Joni il faut mbaɗa type o ha para, mbiya int par exemple. Entier en anglais ko int. Int, dokka A. A ko identifiant variable maɗa. Variable ma wiyete ko A. Ewa, A égale à 2. Après mbaɗa point virgule, hoto jejjiten point virgule. Mbiɗen kala instruction, kala yamirore nde dokkata ordinateur. Ewa, sa windi yamirore nde ha paari, instruction ha paari, à la fin a waɗat ɗon point virgule. Woni ɗum ɗo, ɓeyɗo toɓɓere. Ewa, joni gara mbiya int, entier A, hono mbaɗɗen ɗo ni, entier A égale à 2. Entier A woni hen ko nombre 2. Ewa, gara less kadi mbiya int B égale à 3. Kadi mbaɗa point virgule. O instruction ko ɗo haydi. Ewa, joni R mbiya int, parce que résultat de A plus B, entier plus entier, rokkat ma ko nombre entier. Donc mbiya int R égale à A plus B. Ewa, joni o ƴettat A, o waɗa ɗum additionné e B. Donc rokkuma 5 normalement. Ewa, joni gara less pour mbawa affiche pro ɗum ɗo hen, affiche de résultat o. Mbaɗa système, hono mbirɗen ñandiri ni, système. Donc voilà, jii Notepad++ ne walla meɗen wadde ɗum ɗo hen color, waɗa ɗum ɗo hen, waɗa des couleurs, ko wiyete des types de variable ko, e les méthodes aussi. Joni so tawi a windi système joni, o waɗanma autocomplete. Donc o jukkitanma ko jiɗɗa windude ko. Donc o waɗanima ɗo hen système message, o waɗanima ɗo système, o waɗanima système color. Donc ɗum ɗo ne walluma no fewi to banggue windude programme o. E joni mbaɗa système point out, nayi, o waɗanima direct. Sa waɗi o directement, o waɗanma out. Donc mbaɗa entrée point, mbaɗa print, nayi, o waɗanima ɗo print enen walla public. Joni cohlen ko print enen. E joni udditen ɗo hen parenthèse hakkude laaji ɗiɗi. E mbaɗen les guillemets, mbiyen A, sa ɓeydi hen B, woni A plus B, Rokkat ma ko, voilà, ɗum ɗo ko c'est juste pour mbawen affiche ɗum. Rokkat ma ko mbaɗa ɗo plus R. Bon, min fammin ɗum après. Joni udda parenthèse o. Pardon. Mbaɗa point virgule. Mbaɗa enregistrer programme ma. E joni mbaɗen exécuter programme o. Joni voilà, gudditen CMD, mbaɗen CMD. E joni mbaɗen, pour mbaɗen compiler programme o, mbiɗen ko mbatta ko javac comme Java compiler, salminam, mbinda le nom de la classe, après mbaɗa salminam.java, mbaɗa entrée. E joni o waɗi compilé, hay ɗum ɗo caɗele goto ngala e code o. E joni mbaɗa exécuter programme o, mbiya javac, non, mbiya java meho, mbinda le nom de la classe, mbaɗa entrée. Ayi. Ɗo joni, holko affiche ɗo? O waɗi ɗo ko mbinduɗen dow ɗo hen ko variable. Après, less ɗo, o waɗi a plus b égale à 5, woni ko mbinduɗen ɗo hen ko System.out.println. Ɗum ɗo firti ko yo hollu men e console o. Donc, a plus b égale à r. E joni, r o ɗo ko pour mbawa affiche de résultat o. Donc, a plus b, ɗum ɗo ko pour tan wawi affiche ndema ɗum ɗo hen e taw koye ɗum ɗo les chaînes de caractère. Joni en so jolami mbawi change ɗum, mbiyen mo joni, au lieu de a plus b, mbiyen ɗo hen résultat o, résultat o ko, après mbaɗen deux points. E joni mbaɗen ɗo hen ɗum ɗo hen guillemets o. Ɗum ɗo firti ko yo affiche ɗum ɗo. E o joni noon, résultat o sa yiɗi affiche ɗum, mbatta ko plus r, plus ko concaténation. Firti ko oɗo variable yo fawdir ɗum e bindol gongol ɗo hen ngol. Ɗum woni plus o. Joni r o, o ƴettata ko contenu r o. Ko woni e nder r ko, ko ɗum o ƴettata o waɗa ɗum interprété. E joni firti ko r e nder case mémoire o, o waɗi hen ko 5. Donc, a plus b, o rokki en 5. Donc voilà, joni mbimi résultat o ko, donc oɗo il faut, joni il faut mbaɗen compiler à nouveau pour mbawen affiche de ɗum ɗo mo mbaɗɗen joni hen o. Mbaɗa javac encore salminam.java. Après, duttoɗa kadi mbaɗa java salminam pour mbawa affiche ɗum. Non, mi waɗani enregistré. Donc voilà, mbaɗa contrôle S. E joni garta mbaɗa javac salminam.java. Après garta mbaɗa java salminam. E joni ayi, o wi, windi nimo ɗo hen variable ko mbanɗen dow ko, o windi ɗo résultat o ko 5. E joni garen ɗo hen, mbaylen b o, mbiyen b ko 3,5 au lieu de 3. E virgule noon mbatta ko point, 3.5, 3,5. Joni mbaɗen enregistré. Garen ɗo hen e console o, mbaɗen exécuter programme o, javac, mbaɗen compiler d'abord. Ah, ɗo joni en dañi erreur. O wima à la ligne 5, non, ligne 6, no waɗi erreur incompatible types. Tiko des types incompatibles. E joni mbiɗen, mbaɗɗen déclaré ko b, ko int, ko entier. Alors ko mbiɗen contenu makko, dokkuɗen mo ko 3,5. Ɗum ɗo fotani wonde. Sabu b, 3,5 ko nombre réel, wona nombre entier. Nombre à virgule ko nombre réel. Donc so tawi a wi aɗa ƴetta nombre réel a waɗa ɗum e variable, taw variable o type makko ko entier, ɗum ɗo ça marche pas. Ɗum tagi compilateur o, o jaɓani compilde code o. Eyi, o wima 3,5 ko réel, foti wonde, fotani wonde entier. E ɗum tagi mbaɗɗen ɗo hen nane, ɗo hen mbaɗen déclaré b réel. Wadde firti garten mbatten b en tant que réel, double. E on mbaɗɗen ɗo hen ni. Donc mbiɗen ɗo b ko réel, 3,5 ko réel. Donc réel en anglais ko double. Mbiyen b ko double. E r ne kadi il faut wonta double, wonta nombre réel. Parce que nombre entier sa ɓeydi ɗum, a waɗi additionné e nombre réel, firti ko résultat o kañum wonta ko nombre réel. Donc il faut mbaɗen ɗo hen b double, mbaɗen déclaré r ne kadi double. E joni mbaɗen ɗo hen résultat, résultat, result, résultat. Joni garten ɗo mbaɗen compilé programme o, javac salminam.java. Donc voilà, compilation rewi lawol. Joni mbaɗen exécuté programme o, java salminam. Voilà, E ɗo jooni o hokkima ɗo hen 5,5, parce que 2 plus 3,5 hokkata ma ko 5,5. Donc voilà, ko ɗum ɗo wonno hannde windande meɗen e les variables. Donc bon, j'espère ko ɗum ɗo hen cours o famminima. Donc so tawi kadi won kon pamani hen aussi, eɗen mbawi accude commentaire uji les vidéo. Donc ha vidéo ji goɗɗi, inchallah. Jarama.